أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu aleykum, banndiraaɓe juulɓe. Eɗen njooɗii ɗo e galle men Ceerno Samas. Eɗen njooɗde ceerno men, jinnaaɗo men, Ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Souleymane Ba to Kahayɗi. Eɗen ngoni e alkamisa, lewru ɓaleeɓe, mawnum yaawa, ene yaara e 3, 3, mawnum yaawa, ene yaara e 3, lewru tuubaak, ene yaara e 25. Mawnum yaawa ene yaara e 3. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal nde kettiɗen musidɗo men Ceerno Ousmane Kane to Fonndu, eɗen njodde ceerno men, jinnaaɗo men, khalifa men, ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley, galle men Ceerno Samassa, yantude e jaayndiyanko men Lenngo Ceerno Issa Yunusa Ndongo. Eɗen calmina denndaangal jinnaaɓe, seeremɓe, sirifaaɓe, denndaangal almuɓɓe wonde dente men WhatsApp. En leeli tardi seeɗa noon, kono bannge amen woni ceerno kam mo selli, omo sellira, walillahi alhamdu. Eɗen nduwanoo mo kadi yo Allah juutnu nguurndam makko, yo en ɓooy kadi naftoraade mo, kanko ne kadi yo ɓooy naftoraade en no duusirta juulɓe ni kadi. Eɗen ñaago Allah kadi yo rontin ɓesngu makko. Hannde kadi, walillahi alhamdu, en ngari jokkude jewte men, jewte Islam, naamnde garande en kadi e denndaangal kadi ko Allah hokki mo kadi e ganndal, o haalana banndiraaɓe, inchallahu rabbuna. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi salmitiima denndaangal juulɗo mon, wiya ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Naam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. No Alhaji Issa Yunus Ndongo wiini, walla Oustaz Issa no wiini, ko noon tigi. Naam. Emin celli, emin cellira, emin e jam, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. En mbayrondiri noon. Naam. Wona e am ga min. Naam. Wona e maɓɓe kadi, koye zamanuuji he tan. Naam. E waktuuji ɗi e saangaaji ɗi. Min njejjitaani noon hay seeɗa. Naam. Mo yiɗi maayɓe ngarta fof, baaye ɓuri. Naam. No njiɗirɗon jeewte ɗe ni, minen ne kadi ko noon min njiɗiri ɗe. Noon tigi. Jeewte ɗe, min cikkata ko minen tan nafata. Min cikkata ko nafata on ni onon. Naam. Minen min mbaɗi ko minen tan ni nafata. Naam. Kono tinnaare mooɗon e nuunɗal muɗum e ndimaagu mooɗon fof ene holli kam. Naam. Onon kam oɗon mbatti heen hakkillaaji haa ɗon waawi haaɗde. Naam. Emin ñaagano on Allah moƴƴere noon. Naam. Yo Allah juutnu. Naam. Yo Allah juutnu hakkunde meɗen. Yo Allah juutnu hakkunde meɗen. Naam. Yo Allah ɓoonu hakkunde meɗen e ko mballondirten ko e ko mbaddeten ko. Naam. Denndaangal sukaaɓe meɗen wonɓe e ladde kadi, kala ɗo ɓe ngoni, kala ɗo ɓe ngoni, kala ɗo ɓe ngoni, ɗanniiɓe ɓe. Naam. Yo Allah waɗan ɓe sutura. Amiin. Yo Allah waɗa heeda hakkunde maɓɓe e añɓe maɓɓe. Amiin. Naam. Yo Allah waɗa heeda hakkunde maɓɓe e añɓe maɓɓe. Hakkunde maɓɓe ɓe ngannduɗaa yiɗanooɓe ɓe musiiba ɓe. Naam. E kala leydi nde ngannduɗaa yiɗa tumaranke, yiɗa garɗo. Naam. Yo Allah danndu yimɓe e bone muɗum. Alaa ko haali ko heɓi. Amiin, amiin. Naam. So a nanii neɗɗo no yima ene wiya no onon mbiyata acca wele mooɗon. Naam. Wele, wele, naajo e jal jallo e ka fof gootum. Naam. Allah de ene waawi koɗo sakko o waali fawo dow. Naam. Wona bane gorko sippira. Naam. Wona bane gorko. Naam. Allah no, Naam. O yiri, o yiri. Allah de ene waawi koɗo sakko o waali fawo dow. Naam. Koɗo wona bane gorko. Naam. Wona noon. Naam. Kamɓe ne so ɓe ndiiwa. Naam. Yimɓe. Eɓe kulɓina. Naam. Ɓe wona ɓiɓɓe maɓɓe. Sino ko ɓiɓɓe maɓɓe. Naam. To njanngoyto e to njahata to. Naam. Ɓe njiɗa riiwde ɓen. Tigi. Yo Allah danndu en musibaaji maɓɓe. Amiin. Amiin. Sukaaɓe maɓɓe, yo Allah faabu ɓen. Amiin. Yo Allah faabu ɓe. Amiin. E ngoƴaaji maɓɓe. Yo Allah faabu ɓe kadi musibaaji e yiɗde kadi kamɓe heefereɓe ɓe. Ko njiɗi ko fof yo Allah danndu en heen. Amiin. En mbayrondiri noon seeɗa, en njokka yewtere meɗen. Naam. Oɗon darnuɗen so tawi oɗon nanngi. Noon kadi kay motti. Naam. On nganndaa hay haala ka, ko cakkirɗon haalde. Ɗum maɗum. Naam. Ɗo ɓe ƴetta tan galle Abou Diallo tan ɓe mbatte winndere fof. Fof. Naam, tigi. Walla wonaa ɗoon? Ɗoon tigi. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum. Naam. Tigi. Walla? Kamɓe mbi ko li kulli imri'in minhum, kala neɗɗo. Yawmal qiyamati, janngo. Naam. Ene doga ɓiyum, doga miñum, doga bawum, doga pen. Naam. Ko li kulli imri'in minhum. Naam. Wonaa li kulli imri'in minkum. Naam. Mbimami boɗejo e ɓalejo ala guittoɗo. Naam. Kadi mi suuɗaki. Tigi. Yoɓe keppito e kamiluji maɓɓe. Joni kam ari hay kamilu, kamilu kay kam gasi. Ɗum ko kamilu kay ene laaɓi ha laaɓi, keppito e. Naam. So tawi ko li kulli mri minhum. Naam. Gandon ko Abu Lahab. Tigi. E ɓesgu mum kamɓe ɓe mbiya no wiya ni. Naam. Ɓiɓɓe makko ɗiɗo. Naam. E kanko e debbo makko. Naam. Ɓe yawmal qiyamati janngo ko ɓe mbanno Annabi sallallahu ko. Naam. E bonnande e mette ko. Naam. Goto e maɓɓe fof ne dogga goɗɗo. Naam. Bone muɗum kadi yoni ɗum. Naam. E jaabinoɗo mbiɗo wadde mbaɗa jingana seeremɓe. Naam. Ɓe ha wiye ceerno ene wawi tefande almuudo. Naam. Ene wawi kay. Naam. Ene wawi tefande almuudo. Naam, tigi. Ga aduna ga e ka lakara ga. Naam. To lamɓe ɓe tefinirta yimɓe muɗumen ni. Naam. Lakara e noon tan wayi. Naam. Ɓiya ne jagge ɗo wedde kaso. Naam. E jahata commissaire. Naam. Taw yettaki président ni. Naam. Yaltini ɓiye. Naam. Waɗani. Tigi. Bagage ma jagge duway. Naam. Ƴeewa commerce goɗɗo walla neɗɗo goɗɗo yanma to duwayo. Naam. Sabu waɗi sababu. Naam. Waɗani. Tigi. I Allah jaɓi tefare aduna saka lakara. Naam. Te kanko yurmede wawi fof. Naam. Saka yurmede makko lakara nde wawi fof. Naam. Gattara hakkillaji muɗum, so mi yiɗi jingande seeremɓe, mi jingat. Naam, tigi. Mi jinganto seeremɓe. Naam. Kanko seeremɓe nganndu mi annda umam binneji. Naam. Mi jinganto seeremɓe. Naam. Mi jinganto. Mi jinganto seeremɓe. Tigi. Naam. So mi dañi kay, so mi jinganiɓe tan e nafa. Mi jingat. Naam. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam de kanko o ceerno sahaba makko. Naam. Kanko o jinganani sahaba makko. Naam. Wawa tefande sahaba makko. Naam. Goppen kan, koye ɗon jarano ɗen. Naam. Ɗi kulle mri minhum. Naam. Jagge ɗo. Naam. Galle Abu Lahab, goɗɗo ala ɗo. Naam. Tigi. Tabarani en mbini o, Ibnu Naam. Kasir en mbini, Naam. Jalaluddin Suyuti en mbini, ay, kala deftere tuganaki le kulle mri minhum. Naam. Minhum o. Naam. Fen. Naam. Ɗum foti. So wi kala neɗɗo yawmal qiyama fen. Naam. Ƴeewoy kamilaji moɗon, ngade tarihaji moɗon. Naam. Numéro, e dow numéro. Naam. 46 85 49 80. Naam. Haalama kono haaltete. Naam. 46 85. Naam. 49 80. Naam. 47 13 86 04. Naam. Min mi haalani haala tafsir. Naam. Mi haalani haala alpha. Naam. Mi haalani haala ceerno. Naam. Walla ceernel, kammi ko haala Qur'an Karim. Naam. Mbimi kulli imrin minhum. Naam. Wona kala neɗɗo. Naam. Aha. No mbiruɗon ni, hakkillaji moɗon jaare kulli imrin minkum. Haalama haaltete. Naam. Ɓooyi haalede. Naam. Mbiɗon ɗabbari en mbi, duwa wiyata ko mayɗo. Naam. Te mbiɗa on ko joom tafsir. Naam. So tawi ko joom tafsir ko mo haqqili. Naam. Omo ƴeewi ko haali ko. Naam. Mayɗo so maayi adata so taw ko duwanede. Naam, tigi. Walla. Naam. So tawi ɗum ala ko wiyetede, ko, so tawi mayde nde ko julde mbiɗon. Wona ko julde haalde. Naam. Julde mayde nde wiyete ko Allahumma ighfir lahu warhamhu. Naam. Yo Allah yurmo yaafo mo walla. Naam. Walla wiyete ko Allahumma salli. Naam. Ala mi yannam. Allahumma salli. Ma dokkele woɗɗuɓe. Naam, tigi. Mbimi mbiyete ko Allahumma ighfir lahu, kanko mayɗo o. Naam. Warhamhu, walla ko so tawi ko debbo. Naam. Wiyete ko Allahumma ighfir laha warhamha. Naam. Walla wiyete ko Allahumma salli ha. Naam. Walla salli alayha. Naam. Ɗum woni ɗaɓiro dalil moɗon dabbal. Naam. Ay, hunde ala ko wiyete julde mayɗo, ko juulet. Naam. Oɗo kaldimi ko ganda. Naam. So duwaw yetta ko mayɗo tan yetta ko gurɗo. Naam, tigi. Duwaw so tawi yetta ko mayɗo, yetta ko gurɗo. Naam. So yetta ko gurɗo, yetta ko mayɗo. Naam. Wona gonga. Tigi. Ƴeew kalton ko. Naam. Ƴeew tafsiraji moɗon. Naam. Onon hen toon. Ɗon darima ɗo ko ɗon darima. Naam. Woto hakkille e juuluji moɗon, mbaka hakkille e dewe moɗon Allah. Naam. Onon almuɓe mbatton hakkille e ko janngoton ko gila jooni. Naam. Wona ceerno tan jagga fumbere tan waɗa ene. Naam. Nani, a nani, ma, na, na, na. An a dartata ko, a dartinta ceerno ka famani. Naam. Haade ko ceerno tan welto darto. Naam. Onon seerenɓe jangguinoɓe ɓe mbi, on jangguinoɓe mbatte hakkillaji moɗon. Naam. Hade mon yaade oɗon penda babira mon e babira moɗon, taw on ganda dambalu. Naam. Joom jofre alwiyel muɗum gotel walla goɗɗum na heeɗo mbayta ɗum dambal wana yeddu sa. Naam. Ha? Naam. Mbatte hakkille ko janngoton ko. Naam. E jangde moɗon nde. Naam. Onon almuɓe janngoɓe, mbatte hakkillaji moɗon e seere moɗon ɓe. Naam. So ceerno haali ko awnata ko walla wonɗo nanɗon hunde. Naam. So ari ɗon namde, mbiya ceerno daro. Tigi. Reftan min ɗon walla goɗɗo min paam. Naam. Walla ko wulmini, walla ko retin. Naam. Nelaɗo sallam so waɗi ɗum hunde sahaba mbiyata ko woni. Naam. Walla. Naam, tigi. Allah, hakkunde muɗum e Bani Israel, alaa fof ɗo rewtaaka, alaa fof ɗo ñaawtaaka. Naam. Alaa fof ko waɗani Bani Israel ne moƴƴere. Naam. Alaa fof ko newnanaani ɓe. Naam. Alaa fof ko yaañnanaani ɓe. Tigi. Kono pirat tan ɓe min ngalaa heen. Naam, tigi. Kasi. Pirat min ngalaa heen. Naam. Ɗum ko yurmeende makko, naam, e muñal makko, naam, e baawal makko, e yurmeende makko e Bani Adama en. Naam. O itta neɗɗo mo ne waawa haaldude e maɓɓe. Tigi. Ɗum woni annabaaɓe. Naam. So tawi on o neli ɗum e maɓɓe. Naam. Muɗan an bammaɗo hanki ayna ɗum. Naam. Bamma hanki ɗo yeyano ɗum ɗo nangam nangam. Naam. Tigi. So ɓe dañi bone, naam, ɓe mbiya an wona mbiɗa aɗa jogii Allah. Naam. Aɗa menel ma to Allah ma o. Naam. So tawi ko jam, so tawi ko musiba. Naam. Ɓe mbiya ñaagano min Allah ma o. Naam, tigi. Ɗum mbadde Moussa en ni walla ko nanndi heen. Naam, tigi. So tawi ko jam. Naam. Ɓe mbiya noon kadi. Naam. Nelaaɗo sa sallam nde nelaaɗo. Ɓe mbi sinno ko nelaaɗo ɓuri so ko haɗi maleykaaji njaadu e makko walla Allah waɗnamo, naam, ɗum ɗo, Allah waɗnamo ɗum ɗo, Allah waɗnamo ɗum ɗo. Naam. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi. Naam. Ɗum ko newaare makko kanko Allah e yurmeende makko e winndere he. Naam. Min nelata hay gooto. Naam. E ɓe min nelata ɓe. Naam. Illa taw koye ɗemngal muɗum en. Naam. Mo min nela e maɓɓe fof. Naam. Tawata koye ɗemngal maɓɓe. Tigi. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam gooto dañi neleede ɗemngal mum e ko wona e ɗemngal muɗum. Naam. Saɗa wela, ko e ɗemngal makko ngal. Naam. Saɗa metta, naam, ko e ɗemngal makko ngal. Naam. Tigi, tigi. Nazala bihi ruhul amin. Naam. Bilisanin arabi mubin. Naam. Tigi. Ɗemngal arab. Ital. Naam. Nazala bihi ruhul amin ala, naam, qalbika. Naam. Litakuna minal munzirina. Naam. Bilisanin arabiyyin wona pulaar. Naam. Bilisanin, naam, arabiyyin wona jolfe. Naam. Bilisanin arabiyyin wona safaroore. Naam. Bilisanin arabiyyin wona français. Tigi. Wona anglais. Bilisanin arabiyyin mubinin. Naam. Tigi. Qur'aana o, o wi ko bilisanin arabiyyin mubinin, ko heen o neli Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Mudditɓe noon wiyamɓe, ɓe ngannda hay huunde ɓe. So tawi mbiyama yo nduworo, yo woto nduworo pula, woto nduworo kono arab, naam, mbiya Allah ene nana ɗemngal, ɗemngal fof ene nana. Naam, tigi. So wona haa ngeede, walla wonde fasiki, walla wonde keefeero. Allah tagma mbiya nana ko kalta. Naam. Ene gasa. Naam. Allah kay nana kon mbima ko ya rewɗo. Naam. Mo mbimi o ko o, woppu ko mbiɗa ko. Naam. Wat ko oɗo wi ko, ko min wi oɗo yo wi. Naam. Ko min wi oɗo kadi yo wiye. Naam. Waɗum. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha. Naam. Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Naam, tigi. Onon haaldoɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe. Naam. Mbiya so tawi oɗon jiɗi Annabi, oɗon jiɗi Allah goonga, wona mbiɗa on jiɗi Allah. Naam. Ko Allah wi on fof oɗon mbaɗa. Naam. Ko yamiri on fof oɗon mbaɗa. Naam. Ɗum noon ndewe e oɗo. Naam, tigi. Ko duba oɗo ko neernaajo walla o ko jowlnaajo walla o ko magamanaajo walla ko ɗum. An ngare e makko tan. Naam. Tigi. Wona ka jamiraɗo. Naam. So wiyama ngare dawol galle kaari en. Naam. Holko wondi ma galle kaari en ɓuri yaajde walla kaari en ɓuri famde? An ka ya galle kaari en tan. Tigi. Naam. So heƴani keeɗa caggal. Naam. Oɗon jannguɓe ɗon kaala ɗon ponda pulaar e ɗemɗe goɗɗe on pen. Naam. Goɗɗum alaa heen noon ni. Tigi. Bilisanin. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Bilisanin arabiyyin mubinin. Naam. Tigi. Ko pulaar tan juuldete. Naam. Pulaar juuldetaake, mbiya ɗum astahfirullah. Pulaar, arab tan juuldete. Naam. Pulaar juuldetaake. Tigi. Pulaar duwortaake. Naam. Tigi. Ene anndire noon Allah. Naam. Ɓaade ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nela koye ɗemngal muɗum, kono waɗ feere ngannda ɗemngal makko ngal. E no Allah wiyetee heen, e no wiyetee heen, e ko haala heen ko. Naam. Ɓaade arab to. Naam. Allah jippinaani pulaar. Naam. Hay laawol gootol. Tigi. O fuujaaki, o fuuraani. Naam. Arab tan o jippi. Belaaɗo ko ni, naam, mettaaɗo kadi ko ni. Naam. Mbatton hakkillaaji mooɗon. Tigi. Enen fof en njanngi Fuuta, enen fof en ngoni e Fuuta. Naam. Ko ceerno tan jogii dars. Naam. Hakkillaaji men njaajaani. Naam. Baktuuji meɗen kadi njaajaani. Naam. Ko ceerno wi fof, mbiyeten tan ko eey. Naam. Tigi. Nde nganndoyta koye perde ngonɗa walla a perdi ko yehi. Naam. Tawɗa woppi jaŋde haa laaɓi. Naam. Njiya geɗe goɗɗe walla ngarta e jaŋde he. Naam. Nimsa ko hono ma namdaɗo ɗum. Naam. Tigi. Sa namdima ceerno mbeɗa kadi waɗe. Naam. Sa namdima ceerno goɗɗi tan wiyatma ko ƴeewi sara. Naam. Walla sa namdi on heen seeɗa, min kawri heen seeɗa, sa namdi mata janngan ɗum. Naam. Mata somi janngi mi lamdi taw. Tigi. Ko noon waɗte. Naam. Janngo o yaa jat. Naam. So a waawa haalande joomum ɗon ko namdi ko, accu hay ɓe njaha ndokka ɗum waktu. Jaaj. Naam. Mbiya ɗum sabu ɗum, haa ngaynen. Naam. Hoto namdo nangam o woni. Naam. Kono hannde neɗɗo jannga lewru walla hitaande walla duuɓi ɗiɗi, meeɗaani namdaade ceerno hay namdal gootal. Naam, tigi. Hay namdal gootal ɓe meeɗaani namdaade ceerno. Naam. Sabi seeɗa kam ko ɓurrawiyankooɓe ɓe, ɓeen janngooɓe kaɓirɗe walla ko nanndi heen. Naam. Ko ɓeen kam mbaɗta e koye muɗumen, ceerno maam cottumami e seere mum. Naam. Ceerno surguma e hakkunde mum ɓe limma walla wasa liɓde walla luurondir. Naam. Kono amma sariya o kay gooto namdata. Naam. Ɓe zurgondirta, nde ɓe zurgondirta fof haade ɓe ceertata. Naam. Ɗum hoto ganndal dañoto. Naam. Nde ɓe njergondiri fof koye haade ɓe ceertata, ɓe ceerta taƴi enɗam maagal. Naam. Alaa wonaa noon. Tigi. So ɗon on zurgondiri, on zurgondiri e ko nafata. Naam. Gooto mon fof heɗanoo goɗɗo. Naam. Gooto mon fof aɗa dalili muɗum. Naam. Deftere tel walla kaari tel walla nangam e kono wonaa tan kay jala gumɗo. Naam. Wala mbatte hakkille. Jooni on njii ko yahata e tip-topaaji ko. Naam. E ko yahata e rajooji ko. E ko yahata e fof, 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 fof. Naam. Ko gannde ɗe kaalanooka gila adan. Koko anndanooka gila adan. Naam. So a haali jooni tan, ɓe mbiya maɓɓe ñaamma. Ɗum ɗo araano adan. Naam. Mate mi taganooma adan. Naam. Walla wona ko jooni tagaa, ko jooni ngarmi. Tigi. Naam. Ha? Tigi. Walla arnooɓe ɓeen ɓenni. Naam. Ngarde e ko ngarnoo ko. Naam. Ndokkaama e ko ndokkanoo ko. Tigi. Woto aan a yahda koye zamaanu. Naam. Wan noon ko joom zamaanu o ko Allah. Naam. No wela waɗata. Kañum anndi no waɗɗiri. Tigi. Ene jippina ɗo. Naam. Haa gasa. Ɗum ɗo ara. Wasa faameede. Naam. Ɓee ɗo ngara. Faama? Naam. Wona. Tigi. Mate feewnunooɓe otoji ɓe, nden ko manngel. Naam. A toroto mbuñinɗa air, aɗa huɓ. Naam. Haa tampa kadi, goɗɗo kadi ara air huɓɓa. Naam. Tigi. Wa? Jooni on njaani ko otoji. Naam. Ko mbaɗa tan ko feɗel. Naam. Walla machine tan ƴoƴƴa. Naam. Aɗa gaga demar galle ga ƴoƴƴa tan oto ma huɓɓata. Tigi. Walla. Naam. Jooni noon wonnooɓe adan ɓe mbaɗatnoo manuel ɓe. Naam. Ɓe, e ɓeɗo holen ko hol ɓuri ɓe ƴoƴde? Holen ɓe Allah hokki? Naam. Ɓeɗo Allah ɓuri hokkude? Naam. Walla. Goonga. Tigi. Ha? Tigi. Nden ko laara ndiyam, coorgal maaɗa. Naam. Walla peel. Naam. Matam Kayhayɗi. Naam. Tigi. Jooni ko motor. Naam. Yahata. Naam. Laana yahata. Naam. Wonen ɓuri ɓe yeeyi. Tigi. Kono mbe Allah hokki. Ɓe. Naam. Te laana ari gila Annabi Nuhu. Nden nde machine ala. Naam. Kam ɓuri Annabi Nuhu yeeyi. Naam. Tigi. Walla. Annabi Nuhu anndino machine. Naam. Allah de kañum wii mo fewnu. Naam. Aaw leɗɗe, wanni, walla wiya mo ƴeew machine aji de. Naam. Wiyaani mo ƴeew jam de. Naam. Ala. Mbatte hakkillaaji ko mbatton ko. Naam. Wonaa ko waɗanoo fof tan, so neɗɗo ari haali ko ɗum ɗon, taw on ngalaa ɗum haqiqa tan, mbiɗon pirta, so ɗon pirta, pirtire e dalilu. Naam. So ɗon pirta ñaawooje, pirtire e dalilu. So addaama e Qur'aana, pirtire e Qur'aana. So addaama e hadis, pirtire e hadis. Naam. So addaama e wiya walla wi, pirtire e wiya walla wi. Naam. Haa laaɓa. Kaalon haa laaɓa. Naam. Almuɓɓe, onon janngooɓe, mbatte hakkillaaji e ko njanngoton ko, naamɗe e ko njanngoton ko. Naam. Geɗe keewɗe oɗon ngadda heen. Oɗon ngadda heen taara yirilooji. Naam. Rajooji ɗi no caaktirta ni, e geɗe mon ɗe ɗo mbayi ni, so a haali tan wiyata ko ma naata leydi. Naam. Tigi. Waɗa noon. Naam. Haa jofte e ɓeeɗo huɗaaɓe Allah huɗi yeddooɓe, talki en yeddooɓe, dowuuji en walla ko nanndi heen. Naam. Allah kay wi, si bileejo naata aljanna, siwru nanngam e nanngam, wi jeeri fati on. Naam. Kaala ko mbela. Naam. Talki ko mbela. Naam. Piɓi ko mbela. Naam. Hawraani piɓol nafol. Naam. E piɓol nafata, piɓol nafata. Naam. Hawraani nafol. Naam. Ñande mboddi wiima cak. Naam. Yella bannge haa gite ma nguyci. Naam. Sa fiɓanaama darima a yeddata. Naam. Tigi. Ene yaawi. Ha? Tigi. Naam. Nden noon a ɓeyi kay waɗa mbotta ma tallu shayatinu. Aha, ko rewi heen. Naam. Mbaɗon ɗum min fof. Naam. Wattaba'u ma, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu. Naam. Ala mulki Suleyman. Naam. Tigi. Wonaa e mulki Muusa de. Naam. Wonaa e mulki Daawuda. Naam. Wonaa e mulki Haaruna. Wonaa e ala. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman. Naam. Kono noon ma kafara Suleyman ko ɓen kaalde. Naam. Kamɓe arɓe ɓe ndewi ɗum ɓe, ɓe ndewi ɗum ɓe. Naam. Caggal nde Suleyman nde waɗanoo, koye ɗum waɗanoo. Naam. Ɓenni? Tigi. Ɗum kay jiida so tawi barke alaa. Naam. Alaa ko barkinorte. Naam, tigi. Barke woodat. Naam. Nelaaɗo sa sallam kay. Naam. Mataw haɗaani kay neɗɗo janngude huunde tuuta e ndiyam. Naam. Yo neɗɗo yar. Tigi. Walla jagga junngo muɗum, fawa e junngo wonngo, wiya ɗum yo sellu. Naam. Walla safri ɗum. Tigi. Walla haala Qur'an Karim. Naam. So tawi a reedu ma muusi, mbiyeɗon ko yo cafru Qur'an. Naam. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun. Naam. Tigi. Aan a jaggi e ndiyam, oɗo wi reedu muɗum ene muusa. Naam. A jaggi ndiyam ɗam ko meham aran ni. Naam. Ƴogoyɗa ko woyndu. Naam. Walla caayngol, walla bitol awa, walla ko ndiyam toon ngalɗa. Naam. Ndiyam ɗam de to ittuɗa tan to e ɗam toon. Naam. Kono a janngude e Qur'an Karim. Naam. Mbaɗɗa heen ndiyam ɗam wonti barke. Naam. Tigi. Jooni barke alaa. O cakkat. Naam. Loonde maɓɓe ne heewi ndiyam. Naam. Walla robiñaaji maɓɓe nan ɗo, eɓe njogii robiñaaji 10. Naam. Kono nde o fiya reedu muusa nde, ko ndiyam addoya. Naam. Jannge, tuute, nda. Naam. Yo Allah sellin. Naam. Mbiya amin. Naam. So tawi ko ŋaruɗo, fiyama ŋar hiwere, aɗa anndi ndiyam meham, so yari alaa ko nafata. Naam. Tigi. Kono tuutete, yo yar. Naam. Yo Allah newnu ɓiɗɗo o yalta. Naam. Yeddata barke tan ko mo barkinaani, mo anndaa barke. Naam. Yeddata barke tan ko mo barkinaani. Tigi. Ha? Tigi. Yeddata barke tan ko mo barkinaani. Naam. Neɗɗo wonɗo jani e ŋatwere. Naam. Yontere walla balɗe walla ko nanndi heen. Naam. Wonɓe Allah hokki. Naam. Ngara e neɗɗo mbiya ma, joomum wonde ko ŋatwere. Naam. Ene anndi, winnda, haa gasa. Naam. Nde wonata min tawi 15 Allah ko ɗum fartaŋŋe. Naam. Tigi. Ko safte ko fof, ko barkinoraade tan, ko ndiyam barkina. Naam. Wa nazzalna minas samaa'i maa'an mubarakan. Naam. Kala ko safra e ndiyam. Naam. Ngannduɗaa ko jippori ko tawa asmaan. Naam. Wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Naam. Tigi. Kala huunde ko min tagi, ko min nguurni ɗum ko ndiyam, ko ne wuura ko ndiyam. Naam. Tigi. Ha? Kono noon mbiɗon, wa kana arshuhu alal maa'i. Naam. Mbiɗon al arshi. Naam. Mbiɗon ko dankel. Naam. Al arshi ko hattan. Naam. Arabe fof nan nduka e tisbitaaji. Al arshi tawa, al arshi waɗi, waɗi. Naam. Al arshi on jiirta. Naam. Summa stawa alal arshi stawa. Naam. Khalaqa samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyamin summa stawa alal arshi. Tigi. Al arshi ko hattan makko. Naam. Ɗo o woni Allah kanko gooto ɗo, nde o wonnoo ɗo, dankil alaa ɗoon, daago alaa ɗoon. Naam. Tagar alaa ɗoon, diwa alaa ɗoon. Naam. Matla alaa ɗoon, matla huɗo alaa ɗoon, ɗo woni ɗo. Naam. O woniino gila asamaanuuji ɗi e leyɗeele ɗe tagaaka. Naam. Oto al arshi wonno so tawi ko danki. Tigi. Mbiɗon. Naam. Summa stawa, khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa alal arshi. Naam. Nde o tagi ko o tagatnoo ko haa o gasni nde. Naam. Ɗo wonnoo ɗo, on sahaa asamaan alaa. Naam. Tigi. Walla. Asamaan alaa, saka o wiye o foti e dow asamaan. Naam. Alaa, o foti ko e toowal tan. Ngal anndaaka ɗo haaɗi. Naam. Huwal aliyyul azim. Naam. Kanko woni toowɗo. Naam. Caftuɗo toowgol. Naam. Ɗo alaa, ɗo hattaaki. Tigi. Nde o tagata asamaan o e leydi nde, hoto jooɗo e al arshi. Naam. Al arshi ko hattan. Naam. Hattan makko. Naam. Summa so al arshi o foti e hattan ɗo wonnoo ɗo. O tagi leyɗeele ɗe, asmaanuuji ɗi jooɗi ɗo, omo jooɗi ɗo, jooɗi, omo wayno wayni. Naam. Ustaaki e makko hay huunde, ɓeydaaki e makko hay huunde. Naam. Te kadi wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Naam. Kadi tampintaa mo deengol, ɗum ɗo ene hela, walla ɗum ɗo ene yana, alaa, alaa. Naam. Tigi. O warñaani, o tampaani ma massana min lughubin, hay dara alaa ko heɓe makko. Naam. Al arshi ko hattan makko. Naam. Mo o waɗi. Naam. Wa kana arshuhu alal ma'i. Naam. Ala hattan makko mo waɗi e ndiyam, kala ko o tagi ko ndiyam o tagi. Naam, tigi. Onon noon mbiɗon, wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Naam. Mbiɗon wa kana arshuhu alal ma'i. E pirɗo ɗon danki Allah ki woni ko e ndiyam. Naam. Ɓe ndebbat. Tigi. Naam. Naam. So tawi kay asama Allah iwi haa dow asama toon, dankeli kadi ko ndiyam kadi e asamaan. Naam. Haala heewat. Naam. Goppe ka. Tigi. So tawi annda qadru makko e on ɗon. Naam. Ko hattan makko mo njiiɗa o. Naam. Aan bani Aadama o. Naam. Aɗa rondi maleykaaji maɗa. Naam. Ɗiɗi. Tigi. Naam. Inna alaykum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Naam. A wiyaama maleyka tan. Naam. Wibjo muɗum walla ɓuri aduna o, walla waɗi ni, walla watti ni. Naam. Jibril no foti ni. E hono muɗumen, e hono muɗumen, e hono muɗumen. Naam. Aan saakil gootel maaro a waawaa rondaade. Naam. Han ma yeddude maleykaaji ene balal ma. Naam. Walla. Tigi. Hattan makko mo waɗi e maaɗa aan. Mo o waɗi e maaɗa aan bani Aadama o. Naam. o waɗe maɗa maleykaji ɗiɗi, ɗum kam o hayde ɗum. Naam. Inna aleykum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Naam. Hade ma yeddude lawol Tijani en yo, mayɗo na yaafe en yo, walla neɗɗo tafana yo. Naam. An kay yeddoto maleykaji gonɗi e ma ɗi ɗum. Tigi. Naam. Walla nde jedda taɓɗo mo. Naam. Wima wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Naam. Walakin la tubsirun. Tigi. Min ɓuri ɓattade e moɗon ko kala ko ɗon yiyani. Naam. Ko ɗon jiyata kam. Tigi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, min ɓuri ɓattade ma ɗaɗo dade maɗa gol. Naam. Hay hunde ala hen. Ko ɗa yiyata. Tigi. Maleykaji nana e bale maɗa. Naam. Ene mbinda jamma e ñalawma so kikiɗe. Naam. An a wawi windude sakil maɗo. Naam. A wawi rondade sakil maɗo, saka sak sukara. Naam. Tigi. Ɗum ɓurani hawnade. Ɗum woni ko hattan. Naam. Al arshi ko hattan. Tigi. A wawa rondade huɓere saka beldi muɗum. Naam. Kono aɗa rondi maleykaji? Tigi. Walla. A rondi ɗi walla a wufdi, walla ɗi ngoni ko reedo aɗa andi. Naam. Eɗi e maɗa. Tigi. E dow moɗon ɗon, so tawi ɗi mbindata ko dow. Naam. Kanko andi. Tawi koye balaji ma heɗe jooɗi. Naam. Kanko andi. Tigi. Kono kam maleykaji kam nani e maɗa. Naam. A wawa yidde ɗum. Tigi. Al arshi ko hattan. Naam. Wona dankel. Tigi. Kursi yiw. Ko Naam. gandal. Naam. Wasi a kursi yiw, kursi yiw ko gandal. Naam. Kamɓe hefereɓe, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi. Naam. Ɓe mbatti wiide, ɓe nganndi fof, ɓe nganndi to, ɓe nganndi ga, ɓe nganndi ga. Wiɗi, waɗi ni, batti ni. Naam. Tigi. Ɓe nganndi hakkunde leydi asmaan, ɓe nganndi ko woni ndi ɗo leydi. Naam. Ndi ko ene moƴƴi, ndi ko ndiyam, ndi ko kaŋŋe, ɗo ko nanngam, nanngam, aha. Tigi. Ɗon ganndal maɓɓe haaɗi. Naam. Kono ko heddi ko, ko woni dow ko. Naam. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Tigi. Ala ko ɓe pilto e anndude e makko, illa ko haaji ko muuyi yo ɓe kumpito. Naam. O waɗana ɓe neɓaare e naɓagol. Naam. Ɓe kumpito ɗum. Tigi. Kanko noon, ganndal makko ngal. Naam. Wasi'a. Naam. Ɓuri yaajde. Naam. Wasi'a kursiyuhu, ganndal makko ngal. Naam. Kursiyu, ganndal makko ngal. Wasi'a kursiyu samawati wal ard. Naam. Ɓuri leyɗeele ɗe yaajde, ɓuri asma'uji ɗi yaawde. Naam. Yaajde. Tigi. Kamɓe ganndal maɓɓe ɗe, won ko ɓe keftani heen. Naam. Wona e leydi ndi, wona e asmaan o. Kanko noon, ganndal makko ngal, ɓaɗa kanko feewni. Naam. Kanko tagi. Tigi. En jeeya kadi njiiloɗen deftere moɗon. Min mbi ceerno ngon kono caggal lakara, wona e caggal maayo. Naam. Ngadon kon. Tigi. Kadi. Nani? Naam. Kursi yi ko ganndal. Naam. Al arshi ko hattan. Naam. Batton hakkillaji e njuuruji moɗon. Naam. So tawi on donkani juulde salligi. Naam. Ndiyam Elviya salligta. Naam. Ndiyam Elviya salligta. Naam. Ndiyam Elviya salligta. Tigi. Koko waɗa filtré. Naam. Koko wayla. Naam. Ndiyam noon ɗam ngulnuɗa. Naam. Dabbunde ɗo worni. Naam. An wulni, an ene wayli. Naam. Fala budde e salliga. Naam. Mbaɗɗa. Tigi. Geɗe tati ɗe so selli e ndiyam tan gasi. Naam. Henndu muɗum. Naam. Dakame mum. Naam. Mbeɗeɗe mum. Naam. Mbaadi muɗum. Naam. A yii, ndiyam ɗam ene laaɓi, hay dara alaa heen. Naam. Tigi. Kono a waɗi hunuko. Naam. A teyno ɗi suukara. Naam. Mbaawɗa kam waɗde xeexe, kono wiide aɗa salligo. Naam. Aɗa wattay. Tigi. Salligta. Naam. Ndiyam ene laaɓi nani. Naam. Kono saabunde nani walla lati ene heen. Naam. Ene moƴƴi ka yaha maayi, neɗɗo ko ene anndi lati ne moƴƴi. Naam. Wona. Tigi. Kono alaa, ndiyam mi hamɗam. Naam. Ɗam tan. Naam. So tawi noon alaa ko heddi, so wonaa a ronki, aɗa salligo. Naam. Aɗa taamo. Naam. Anndu koy, so tawi a taamima, sa taamima tan, ummo juul. Naam. Tigi. So aɗa taamano farilla. Naam. Ɓallaw. Naam. Sa taami tan, ummo Allahu akbar. Naam. Gaydu, mujarradu maɗa gaydu tan, wiide Allahu akbar, yataw aɗa hebli. Naam. Tigi. Allahumma noon a gayni. Naam. Wuurnama. Naam. Almami wonko fenata, aɗa wonde tama mo ma, poɗɗa ko almami. Naam. Tigi. Ko noon so tawi almami habbiri. Naam. Ha gasni. Naam. An noon a tinani almami habbiri. Naam. A darima ha ɓooyi. Naam. A sikkitima beele almami habbiri walla habbirani. Naam. A wi assalamu aleykum, aɗa yiɗi abbade almami caggal nde ganduɗa almami o hankkadi koko habbiri. Naam. Joni a salmini no mbiɗa aɗa fada almami, mbiɗa assalamu aleykum, aɗa fada almami. Naam. So tawi aɗa abbitoyo almami ko ma tamoɗa. Naam. Tigi. Naam. Caggal ka e sikkitima, tama muya. Naam. Ndewnoɗa koye almami. Naam. Joni almami habbiri. Tigi. Aɗa heeɗi? Naam. Joni almami janggi. Naam. Ha gayni an a sikkitima, an tama muya ma o. Koko feewi walla fewani? Naam. Assalamu aleykum. Naam. A sikkitima. Tama muya boni. Naam. Ɗum tama muya o. Tigi. Salligi noon wona noon. So tawi a sikirima. Voilà. A taƴat. Kono kadi ƴettoya salligi maɗa. Mbaɗa sikiri, mbaɗa wonde salligi a wondari. Tigi. Saɗa salmina noon e juulde maɗa. Aɗa firlitoyo walla ko nandi hen. Tigi. Ya taw almami fiɓani ruku. Tigi. Almami fiɓi ruku tan de ka daɗa ɗo hankadi. Daɗa ɗo banngal. A taamima jooni, a dariima, aɗa fadi almaami. Naam. A wiino, "Allahu akbar." Naam. Ndeke almaami kam mi habiraani taw. Tigi. A ɗeɗi? Naam. Jooni noon caggal mum almaami wi, "Allahu akbar." Naam. O ga Allahu akbar yeeso ma fuu. Naam. Jotto. Tigi. Tamoɗa kadi. Naam. Barka keñiiɗo kadi. Tigi. So tawi noon ko koye salligi maɗa. Naam. A wi almaami, "Allahu akbar." Tigi. Ana. Jooni noon anne kadi a wi, "Allahu akbar." Walla a wi, "Allahu akbar," almaami wi caggal ma, "Allahu akbar." Naam. Aɗa firlito. Naam. A wiya tan, "Allahu akbar," a firlita ko salligi o. Naam. Ko takbir ihram o ko on pirlita. Naam. An joom tamamuy onon ko an firlito tamamuy maɗa. Naam. Tigi. Sabu tamamuy jaɓani ko heewi. Naam. Tamamuy jaɓani heero gumbo. Naam. Ɗi foti ƴeew miltaji mon de. Tigi. Eyo, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Ɗe ɗo geɗe fof mbatten hakkillaji. Naam. Ngandon kadi tamamuy juurat tan waktu goto. Tigi. Ko wayno rak'atal fajiri noon. Naam. Sa tabanima ɗum. Naam. Aɗa juula subaka. A tamima a juuli rak'atal fajiri o ha a gayni, enen mbiyata darɗe ɗiɗi subaka. Naam. E Pular. Naam. Joni noon a gayni julde tan. Naam. Almami wuurni. Naam. Fajiri o wuurnama. Naam. Cikka tamamuy mo julɗa darɗe ɗiɗi gadane ɗe. Naam. Ene juula ndega darde. Naam. Subaka o, a reni ñayaɓe julta. Tigi. A yiyat kay kadi tamoɗa lawol gongol. Naam. Ko farilla tamantoɗa. Naam. Julda hen nafila. Naam. Tigi. Ko wayno futuro. Naam. Tamima a juuli futuro. Naam. Aɗa nafila. A tamtotako, a jokkat tan. Tigi. Geeƴe, a Naam. juuli, Naam. aɗa udda. Naam. A tamtotako. Tigi. Illa noon, woɗɗondiri hankadi. Naam. Woɗɗondiri ne noon. Naam. Wayno no warɗa, walla gona yewtude, walla ko nandi hen hankadi ha ɓurta. Naam. Fadde haddu muɗum ɗo. Tigi. Ɗum fala budda hankadi a taƴodiri. Naam. Ko taƴodirani kay. Kono amma noon so tawi are jama kadi, Naam. ka tamotoɗo. Naam. A tamima, ka naflowo. Naam. Farilla nan ɗon. Naam. Joni ɗo mujarrad maɗa julde darɗe ɗiɗi nafila ma he tan. Naam. Wiyama to Allahu akbar yimɓe darni. Naam. Cikka ma taw tamamuy mo mbaɗɗum ɗa e nafila o. Naam. Ala hen. Tigi. Naam. Ala. Tamamuy kadi. Mo ganniɗa. Naam. Aɗa mema Qur'anil Karim. Naam. On tamamuy ganniɗa tan ko aɗa nafila nani. Naam. Aɗa nafda ha waktu yoni. Naam. Tigi. Wiyama Allahu akbar, Allahu akbar. Cikka ma taw on tamamuy ene juula ene juula farilla ma o, juulata. Naam. Tigi. Ala. Naam. Ko wayno salligi. Naam. So tawi a salliginoma. Naam. Salliginoɗa ka aɗa yaha janaysa. Naam. Juuloya mayɗo. Naam. Joni noon, on salligi pimɗa tan ko mbiyama kaari ubbete ko 5 heures. Naam. A fokkiti. Naam. Salligi ganduɗa ko 5 heures o. Naam. Takkusan yonima. Naam. Won salligi ene he sama fuu. Naam. Tigi. On julta farilla. So anniya makko ala. Naam. Wona ganduɗa ko julde mayɗo. Walla. Tigi. Naam. Tigi. Oɗo salligi nani. Naam. Ganniyonɗa ko julɗo tan darɗe ɗiɗi. Naam. Walla darɗe nayyi. Naam. Aɗa nafila. Naam. So tawi ko walluha en. Naam. Walla ka jijino aɗa gueɗe goɗɗe en, e nafilaji e darɗe ma farilla. Naam. A salliginima tan aɗa andi wadde nafila o. Naam. A waɗi nafila o ha a gayni. Naam. Waktu yoni. Naam. A salligtu o e nafila yaade o e salligi he sababu fof kañum. Naam. Tigi. Naam. Andu koye, na anniya jeeya koye farillaji salligi. So anniya hunde yeewi. Naam. E salligi maɗa ko fati e farilla. Naam. Anniya o so yeewi hen, hay hunde ala ko nafata. Tigi. Naam. Fami? Anniya ko hen jeeya, anniya ko farilla, anniya woni hoore. Naam. An ganiɗa kadi nafata. Naam. Hisbaji ma ɗi walla hisbaji ma tati. Naam. A woni ha de hisbaji joyyi. Naam. Walla jeegom. Allahu akbar, Allahu akbar. Naam. Tan gummoɗa mbiya ala, ala, Allahu akbar ma ala. Naam. Walla tamoy. Ya salli koy. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Ya salli koy. Tigi. Bisimilla. Anni yima, aɗa yaha janaysa. Naam. Ceerno, waji, kamɓe de mbi jolete ko 5 heures. Naam. Nganiɗa ko yaade aɗa juuloya maayɗo. Tigi. A yehi. On juuli maayɗo. 5 heures nde, emo jooɗa. Naam. Ngarke. To. Eyi no mbiɗen ni, en mbiyama tan jooni aɗa yaha janaysa. Kaari de sankima juulete ko caggal tisbar. Naam. Walla ko adi tisbar seeɗa. Naam. Ala kullin kam, an kam salligi mo calligiɗa o, njaaɗa ko juuloyde maayɗo. Naam, tigi. Jooni noon salligi mo calligiɗa o, a juuli maayɗo. Naam. A gasni. Naam. Waktu fayima heen. Naam. Salligoyo. Tigi. So waktu subaka. Naam. So tisbar, so takkusaan, ɓaade waktu goɗɗo tawima heen. Naam. Salligi mo juulɗa maayɗo o, on maayɗo nawori. Naam. So a yiɗa abbaade mo tan, addu goɗɗo. Tigi. Juulɗa farilla ma nani. Naam. Ɗi foti. Tigi. Est-ce que kono a salligiima, naam, aɗa anniyi kadi nafdude hisbaaji ma no mbiɗa ni. Naam. No mbiɗen ni, walla aɗa juula ɗo. Naam. Darɗe maɗa. Naam. Jooni noon, ɗo naafodira ɗo. Naam. E deftere ma ɗo, a dañi hisbaaji ɗiɗi haa woni 10, haa juula 20 hankadi. Naam. So neɗɗo jiimi e Qur'an tan, naam, hankadi koko yahata. Tigi. Welaani sertude. Naam. A tinana mbiya, "Allahu akbar, Allahu akbar." Naam. Tisbaar. Naam. Walla takkusaan. Tigi. Hisbaaji ma ɓenni ni, ɓooyi. Naam. Nanaaɓe kabiri Allahu akbar, on yaha salligoyo. Naam. On salligi haaɗi ɗon. Naam. Yaade kamil, yaade baraji maɗa. Naam. Tigi. Ko ɗum nganiɗa. A heɓi ɗum. Tigi. A faami? Naam. Walla ko e naafilaaji ngonɗa. Naam. Ɗum ndewetenɗa. Naam. Jooni noon ko e naafila tan ngonɗa aɗa naafila. Naam. Ngannduɗaa mbe, min de juulɗo, yo mi naafil ɗo seeɗa kam haade geeƴe yonde walla tisbaar. Naam. Geeƴe yonaani. Naam. Yo mi waɗ ɗo darɗe seeɗa kam. Wonaa geeƴe ɗe nganiɗa. Naam. Alaa ko aɗa sakka darɗe. Naam. Aɗa rukiya. Jooni a salligiima haa gasni. Naam. A waɗi naafila maɗa. Haa gayni, haa geeƴe tawima heen. Tigi. Geeƴe Allahu akbar, Allahu akbar, ngummoɗa. Naam. On salligi kadi sellata. Naam. Voilà. Anniya geeƴe alaa, salligi yeewi. Naam. So anniya yeewi e ɗeɗo geɗe, tigi, ɓoppu. Sellata. Naam. So tawi kadi a taamima, a gayni, naam, ko geeƴe wonno, tigi, aɗa waawi juuldude ɗum, naam, jaratere ma ngoddira ɗum. Naam. Wonaa noon njuula jama. Naam. Geeƴe ɗe haa ngayna taamamuye o. Tigi. Hay so galle ma no uddita tan naata ɗo. Naam. E suudu ma alaa. Tigi. So a ɓusi tan, taamamuye maɗa yaadi heen. Naam. Ɗi foti. Tigi. Dirti, dirti alaa. Naam. Ngara kirduɗe alaa. Naam. A taamima, a taamima, a juuli geeƴe, a gayni. Tigi. Ɓe mbi ngare ƴeewen hiraande. Naam. A ummiima. Naam. A yettiima wiya hiraande suwa. Naam. Hankadi mbiɗa aɗa habbira aɗa udda hade geeƴe alaa. Tigi. Taamamuye ma heddiima ɗon. Tigi. Waɗ som. Naam. A taamtoto gonngol. Kadi udda. Naam. Tigi. Ahmad Tidiane Alpha Mamma Siley, yewtere men, yewtere Islam, inchallah. Fa tabarakallah, a yañima e ngesa ba, fa tabarakallah, e bangge tamamuye. Wala ɗum ɗo ko Dakar na mbiya fa tabarakallah. Mi ala ɗum. Ay, tan ɗemngal ma. Fa tabarakallah, fa tabarakallah. Ko fati e bangge namdo Ousmane Sow to Espagne. O wi ceerno kanko ɗo mo namdi ko yimɓe mbiyata duwaw ko haada naatino e duwaw nani. Ko wiyete Allahumma, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fawi tan ko e mayɗe walla so tawi neɗɗo ko sahi ko famani tan aɗa wawi duwrade ɗum. Sabu ɗum yimɓe hewɓe mo jogui oɗo saggere. Namdal ɗiɗaɓal ngal noon ko fate bangge asko ɗum ɗo wonno, asakal. O wi kanko mo jogui galle ɗo Nouakchott ɗo. Kono o memata location so wona hitande maayi. Hay ɗum ne o hutortako. Ewa, ɗum ne ne waɗi asakal walla ala asakal? Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Mbiɗa namdal makko ganal. Ko fati inna lillahi wa inna ilayhi. Ko fati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. So tawi ko kaala ɗo e Qur'an o. Naam. Tigi. Mo Allah haali o. Naam. Wala nabluwanna, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Naam. Wala nabluwannakum bi shay'in. Naam. Min al khawfi. Naam. Wal ju'i. Wa naqsin min al amwali wal anfusi wath thamarati. Naam. Jeego. Naam. Mbaɗa jarri boro on huunde nde o haalaani. Naam. Yeeso to o haaloy. Naam. Ko haali, ko fuɗɗori ko, mbaɗa jarri boro on huunde. Naam. Huunde nde ne jarri borto mine on nde. Naam. Ko ɗum ɗo. Naam. Kulol. Tigi. Naam. Kulol. Ko musiba. Naam. Ko bone. Kulol ko bone. Tigi. Hulde huunde ko bone. Tigi. O wima, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i." Naam. Wa naqsin min al amwali. Naam. Wal anfusi wa thamarati wa bashshiri sabirin. Naam. Alladhina idha asabathum. Naam. Musibatun, bone. Naam. Tigi. Ɗum ɗo, ngol kulol. Naam. Khawfu. Naam. Kulol. Naam. E heege. Naam. E ustoreede. Naam. E maareede e fof fof. Naam. Ɗum ɗo fof mbaɗa jarriboro on. Naam. Tigi. So tawi joomum jaɓi e ko jarriborim ɗum ko. Naam. Fa marhaba. Tigi. So tawi noon jaɓirani koy. Naam. Koko ɓeydete. Naam. Jamnoɓe ɓe noon weltindir ɗumen. Naam. So tawi bone heɓino ɗum men. Naam. Bone heɓino ɗumen. Naam. Mbiyata ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam. Kala bone keɓɗo ma. Tigi. Oɗo shay'u o. Naam. So heɓima oɗo bone. Naam. Lampoyel ma tan no huɓɓanno ñifi. Naam. Musiba. Tigi. Naam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam. Aɗa yahanno, aɗa heɗi, aɗa heño. Naam. Aɗa udda bafal ma walla goɗɗum wuttima loggi ma e bafal. Naam. Waɗi ɓeek. Naam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Musiba. Naam. Tigi. A faami? Naam. Musiba. Tigi. Faltaki. Kala musiba ala seeɗa. Naam. Aa. Tigi. Ala seeɗa. Naam. Kala ko hemma e ɗum. Tigi. Lingu, aɗa ñamanno, wima, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Naam. Kala ko mbaɗi hankkadi, kala ko bone keɓɗon ko wona e weliya. Tigi. Ka hattanani, a yiɗa, a tinani, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Tigi. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o meeɗi, Naam. omo dari, omo fewndo. Tigi. Ha ko ɓe kuɓɓuno ko ñifi. Naam. Tan wi, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Naam. Nelaaɗo, Seydina Soro mi, Nelaaɗo, "Ari ɗum ɗo tan jeengu ñifata o yaha kay." Naam. Musiba jeeya. Tigi. Ko musiba jeeya. Naam. Joni noon, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al khayr, bi shay'in." Naam. Hunde o sowtani. Naam. O sowte ko to, "Idha asabathum musibatun", so tawi bone heɓi. Naam. Onen noon mbiyata ko, "Idha asabathum musiba." Naam. Voilà. Musiba ko arab. Naam. Wiyete ko bone. Tigi. Walla waradde. Naam. Waradde. So neɗɗo heɓi waradde. Naam. Nden, "Idha asabathum musibatun." Naam. "Wala nabluwannakum bi shay'in." Naam. Mbaɗa jarriboro on hunde nde ko waradde. Naam. Tigi. "Min al khawfi." Naam. An haali. Naam. "Wal ju'i." Naam. Ko waradde. Naam. Tigi. "Wa naqsin min al amwali." Naam. Ustorede jawɗele. Tigi. Naam. Ko waradde. Tigi. "Wal anfusi." Naam. E mayrede. Naam. Ko waradde. Tigi. Ɗum ɗo fof mbaɗa jarriboro on. Naam. Gandun ɗum. Naam. Kala muñɗo hen. Naam. "Wa bashshiri sabirin", kono weltinir muñnoɓe ɓe. Naam. "Idha asabathum musibatun", so tawi heɓi ɓe waradde. Naam. Ɓen holno mbiyata? "Qalu inna lillahi", wona woy heege yo. Naam. Tigi. Wona ya Cheikh Tidiane. Naam. Wona ya Semba. Wona ya Kaari ala. Naam. "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Naam. Tigi. On faami? Naam. Comme Tidiane en ko nani. Naam. Naam. Aɗa yahanno tan a fergitima. Naam. A heɓi yande. Naam. "Inna lillahi wa inna", a yeewi haare. Naam. "Inna lillahi", wala seytaane, ala ngari ka memi leydi ko mbiyata inna. Naam. Kadi aɗa taɓirta ko gila memani leydi. Naam. A wiyata tan ko Allah wi ko. "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Naam. Allah. Tigi. Shay'u o, ko oɗo shay'u hunde nde. Naam. Wonde e ɗo geɗe. Shay'un. Naam. Ko warodde. Naam. "Wala nabluwannakum bi shay'in", mbaɗa jarriboro on warodde. Naam. Jeeya kadi joom ɓurɗo beyi en yo tafsir Ibn Kathir, paye toon kadi. Naam. Tigi. Jeeya toon on nayi. Shay'un o ko warodde. Naam. "Min al khawfi." Naam. Ko kulol ko warodde. Naam. Naam. Tigi. Walla wona warodde. Naam. "Wal ju'i." Naam. Heege. Warodde ne ɓura ɗon. Naam. Aɗa ɓuƴƴo to, aɗa ɓuƴƴo ga. Naam. Hende fof yalla waɗa ko barke. Naam. "Wa naqsin min al amwali." Naam. Saka noon ñande baganel ma wujja walla ñande. Naam. Naam. Ala hewat. Naam. "Wal anfus", saka noon nde galle, nde hunde ma e galle, hay so gertogel. Naam. Gertogel amma yimmitinani. Naam. Ah, gertogal kaari kirtegi. Naam. "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Naam. Mbiyama tan ko raɓɓe ɗe qissa ko. Naam. Warodde kala ɗo hemma. Naam. "Inna lillahi wa inna ilayhi", fawaki e maayo ɗo tan. Naam. Ah, wona maayo tan, ala. Tigi. Ko warodde, warodde ko maayo ɗo. Naam. Nanta ko kaari maayi. Naam. Ko warodde. Tigi. "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Naam. E barbel men den ɗo wonno en toguno, ɓotel meɗen firnom. Naam. "Inna lillahi wa inna ilayhi." Naam. Naam. Voilà. Tigi. Faami ɗo? Naam. Hol masala goɗɗo ko wi? Masala ɗimmo ko wiyomo joyi galle to Nouakchott ɗo. Lewru fof omo, eɗen, ɓen versana mo, kono junngo makko memata heen. Ewa, ɗum ne ene waɗi ko fati bannge asakal walla ala heen? O to de ko tawi ko juulɗo kay. Galle o wona waɗiri commerce-agal. Naam. Askar. So waɗi koyngal mema, so waɗi junngo mema, so waɗi ngara mema. Naam. Ɗum cili kam. Tigi. Wayam, wona commerçant woni. Eyi. Ɗi gasi, yo asko. Naam. So tawi noon o hutorta ko wona commerce. Hay so woni ɗon duuɓi 10 askata. Naam, tigi. Ne foti. Tigi. Jokke, so tawi jogii masalaji goɗɗi. Naam. Eyi. Banndiraaɓe, min jaafno on no feewi. Naam. Emin jaafno on no feewi. Tigi. E sankoraaɓe fof kadi ɓen ɗon, eɗen duwano ɗumen. Yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɗumen, laaru ɗumen aljanna. Naam. Naam. En mbayri salminde jinnaaɓe meɗen, Ceerno Ndiaye Bara to Nouadhibou. Naam. Eɗen calmina mo no feewi. Eɗen calmina ɓii neene men kadi, Mouhammad Kamil. Naam. Denndaangal kadi ko waɗa e moƴƴereeji ko. Naam. Yo Allah jaabo. Amin. Ceerno Seydou Nour Ba to Paare Galle, Ceerno Hamidou Bal. Naam. To Nouakchott. Naam. Eɗen duwanooɓe sabu sankaare jinnaaɗo meɗen Hamme Bal. Naam. Cankiiɗo e ɗee ɗoo balɗe. Naam. Eɗen duwanoo mo no feewi, yo Allah yurmo, yaafo mo, yo Allah laaru mo aljanna. En duwaniima denndaangal ɓesngu Bal fof. Amin. No potiri. Naam. Galle Ceerno Abdoulaye Dia Ɓoggee. Naam. Eɗen calmina ɓe no feewi kadi, eɗen ñaagoo ɓe duwaaw kamɓe ɓesngu Ceerno ngu. Naam. Ceerno Yahya Ba to Richard Toll. Naam. En calmini ɓesngu no feewi. Naam. Eɗen ñaagoo mo duwaaw jamma e ñalawma sakiiɗi. Naam. Denndaangal mo en wiya ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. Eɗen calmina ɗum, eɗen ñaagoo ɗum duwaaw. Naam, tigi. Ahlul sunnati wal jamaati Guinée Bissau, mi yejjitaani on de. Naam. Mi yejjitta on neɗɗo, yejjitta hoore muɗum. Naam. Hay sinno ni ko jaljalo ɓuri heewde e moɗon. Naam. Min mbonii on kadi, min mbeltaniima on kadi nde Allah danndi on e musiba baɗotoono. Naam. Nde Allah hokkaani on heen jarabuyeeji. Naam. Min mbonii kadi banndiraaɓe meɗen Ziguinchor. Naam. Ɓe njuuro galle Ceerno Abdourahmane Ba. Naam. To Ziguinchor e galle Ceerno Amadou Kébé. Naam. Ceerno Ibrahima Kane, ɓee ɗoo fof en mbayri salmina, eɗen calmina ɓe, en njuura ɓe. Naam. Ceerno Habous Diallo, Allah ɗo woni, kala ɗo o woni, eno o woniri. Naam. En calminii mo, en calminii denndaangal juulɗo fof, min ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Naam. Musidɗo moɗon Ahmad Tidiane Alpha, ɗo e Kayhayɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal nde kettiɗen jinnaaɗo men, khalifa men, Ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley, ɗo e leegal men Killinkare, galle men Ceerno Sama Sa. Ɗum noon eɗen njetta denndaangal hettiyankooɓe, haaliyankooɓe, denndaangal jaayndiyankooɓe, eɗen denndaangal galleeji men diine, galleeji men Sirifa kam fof ɓe calminaama, ɓe njuuraama. Eɗen mbiya haada, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E jam, onon banndiraaɓe rewɓe ñemtinooɓe men tubtoɓe Allah YouTube ɓe. E bo, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Onon kam ɓe mbaɗta misraaji ɓe, eɓe kuli Allah kam mbaɗa misraaji. Min kam mbaɗa jogii kala, mbaɗa jogii laafam, kono onon ñemtina mi. Kadi oɗon keddi koye mehe. Naam. Onon jaljalɓe kadi ɓuri heewde heen ɗo, kono tooñooɓe no feewi. Tigi. Mi yii heen jaljallo gooto heen ni ñemtina mi. Naam. Ene jogii potiyel yawu. Naam. Ene waɗi kudde ene yara. Ene haala ene yara. Naam. Alaa koy ko alaa heen. Naam. Ah? Naam. E bo mbaɗe sees. Tinoɗe mi yiyat, tinoɗe worɓe e rewɓe fof ñemtine mbaɗe ko mbaawɗon. Naam. Mi mettinaani, alaa mo dugdan mi heen, alaa mbaɗe ko yewtere tan. Naam. Ko haa wela tan. Naam. Ko haa haqqillaaji ɓeydo nanngondirde. Naam. Haa cuusal. Hay gooto mon mettinaani. Tigi. Alaa e moɗon fof mo mettinantumi. Naam. Alaa, on njaaraama noon, mi yii golle moɗon fof. Naam. No poti no gooto e moɗon fof mi yii golle muɗum. Naam. No ñemtin toon Issa ɗo e ƴamal mum fof, fof. Naam. Tigi. Jaafuɗon, jaafuɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah.